weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to awoydata to jiingue jeeri to marisa to lojolo to ma fondu to ɗal haya to huɗal to ma fondu to ɗal haya to hudallayi to Sinthiane Diakiri to Agirisa ko on takkusan juula ha to galle Alhaji Oumar De ha to galle Alpha Demba Umrusi to Luxeyba Gurala Yorobaba Kane ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko ambulance hôpital mo Nouadhibou umminoɗo Nouakchott kay ko kañuma teeɓa 60 kilométre hakkude mum e Nouadhibou omo rimdi ɓen clandestin woni ɗanniyankoɓe ɓe suuɗe ɓe ngala kayitaji to leydi Sénégal rewɓe Bosoya woni rewɓe Matam ɓe jubbini tigui ñalawma hanki o mawnide 8 mars mabɓe gam e nder ñalawma he noon ɓe kamɓe kala ɓe ɓornima comci bodeji hollirde mette mabɓe kay ko fate nanggugol Farba Ngom e erade kadi nde Farba woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mali 8 mars ñalawma hanki o yubbinama no fewi nder leydi he ha tengti noon toon to Kuccala noon e yesso e tawtorede kay hoore jagorɗe leydi ndi wondude jagogal kafinagal ko fate taaridi woni ministre de l'environnement rewɓe Kuccala naɓe mbawi tigui hebde l'eau matériel kewta ko matériel assainissement kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jabiri jaten koto dowlaji teddude Amérique to leydi Ukraine to leydi Israël to leydi France to Palestine ha to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwale danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji ene safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawno ɓen wonduɓe koyɗe musoje ɓalli ƴakkoji koyɗe guloje ɓalli musoji kala keeceje musoje gorko mo melga wuuro jinneji en yawno ɓe wonduɓe prostate fiɗaɓe ustaraɓe gorago kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude balɗe tati no ɓurdirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina so tawi kay oɗon maldana ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo wune omo jogui leɗɗe ko fate ustaraɓe gorago yaw yitade koye mumen e jippiɓe leece kala omo jogui hen façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muuɗeteɗe a ƴettat ɗum joni moosa nofuru fannu goɗɗo o wiyete ko yidde ƴeewa ɗen leɗɗe ko wuurateɗe awrata ɗum joni kepta cagatagal ma ha no jibinaɗo joni gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko ewɗo ñalawma hande mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko appel numéro leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 92 so tawi noon ko par WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe makko wonde saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe arɓe makko pop omo waɗana ɗumen ko wiyete promotion noon ko ustude kala ko jaranno ustude 50% kala ko jaranno ujunere ko 100 ko jaranno ujunaji 10 ko ujunaji 5 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon mi yi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji
base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko. Mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue ko mani ganke hen banggue joguiɗo gandal memotogal gandal jirtogal guite gandal kadi jaadugal e nundal. Mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yarude koye fannuji taw ko ngaluji cuuɗiɗi cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama ko wayno boxita e dendagal ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi an gollowo en fannu jokkodire Mande Mansa Keita joni ceera e basal. Mande Mansa Keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengtino e nder dongre Afrique to kanŋe o siggeteɗo ko wayno to leydi Côte d'Ivoire to leydi Mauritanie to leydi Mali to leydi Angola Mozambique dendagal leyɗele to kanŋe to jama yilete kala hen de to mbiɗa Mande Mansa Keita ma reftin ma nanne wiya wakhayattu ayi gando ayi nonduɗo. Mande Mansa Keita mbiɗen ko gorko pullo hen banggue mani ganke hen banggue tawateɗo ɗo saaha joni to leydi Mali to wuuro no wiye Ségou kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko mbatta ko 00 223 76 68 45 99. Mande Mansa Keita ko ɓuuri hawnade e golle makko tengtinde nundal makko o namdata komo avance o namdata komo hoore kuɗol o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha jiiya ko cohlunoɗa ko ha keeɓa gadda ko kaldun ɗon. Mande Mansa Keita saɗi tan ko jamfa. Mande Mansa Keita ko joom gandal jaadugal e nundal gandal memotogal mbadden dando faade Mande Mansa Keita. kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah. gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma. so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Mounta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto
jimbe jokkondirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonda ko to leydi France jokkondirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adunire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko gando bindi labado leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala. ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe gorko worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen kala. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha jonomo tawe to Nouakchott base makko taweteɗo sara jeere Nittek. kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp mbatta 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ene yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala e on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni jiituɗa hoore maɗa hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnade bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko inde ima inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni cikka ko toon hoɗi. ceerno Djiby Sy listihar leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla kartal crédit ujunere keefa mbaɗa e numéro makko WhatsApp kala inde ma inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko. so tawi noon ko wonɓe diaspora leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala listihar ko temedde nayyi CFA waɗirte e on fannomo jogui numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu kommalaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ko newiɗo dendagal haaju mbawɗa jogade e dendagal rafi mbawɗa woddude so tawi ko leydi Mauritanie o ɓurodirta ujunnaji jeegom uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA o ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi woni 10 000 franc CFA. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune newiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo jeenaya lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi joyi habaruji moon e ɗemgal pular e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko addi habaruji men e ɗemgal pular jande moon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pecca sunari men e bani men debbo hono Gaysiri Abdoula Sidi Ba debbo mo ɓoggela Fadoua guurɗo to leydi France e oɗo saaha joni tawteɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawi kadi ko jaltugol aduna jinnaɗo makko debbo noon jaltuɗo aduna ñande aljuma ɓennuɗo kadi ko ɗo ñande aljuma nde o wiraɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie eɗen pecce makko sunare kanko e dendagal biñi ko en mawniraɓe makko rewɓe e worɓe kala e dendagal ɓoggela Fadoua kala eɗen pecce men sunare nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. habaruji men ɗemgal pular hono no kewɗen wadde e nder lewru korka kala ñande e nder lewru korka kala kay ñalawma eɗen jabbo musidɗo men sehil men ceerno Ibrahima Saydou Kane ko fati kay e wallodirde e muɗum ko fati e diine men ha tengti e lewru korka ceerno Ibrahima Saydou Kane emin jiiɗi kalna en ñalawma hande oɗon ko fati kay e ɓen rewɓe tawi kadi walla defoɓe kala saaha ƴewoɓe
ƴeewoɓe kay so tawi safi lamdam walla ƴeewoɓe tufam so tawi safi sukara ha tigi ko fati e soccotoɓe boros kala emin jiiɗi kalanamin holko diine o wi hen e nder nduɗo lewru korka. Ibrahima Saydou Kane gorko mo liggi sebo gorgol. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Ceerno Mouhamadoul Ghali Seydi Ba en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ñaganima fof Allah moƴƴere en ñaguima fof nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara ene dendagal bandiraɓe julɓe. Garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno Mouhamadoul Ghali eyi hande jiɗɗen nayorade koto banggue ko wiyete ƴewde barme so safi. Aɗa andi woni yimɓe so tawi caggini ene ƴeewa barme so safi. ɗum noon hunde mawde ne hen Ceerno Mouhamadoul Ghali. Sharia wiyata ko so tawi a andano a waɗini a wuufi a hukkiti a moɗani haydara ɗum ene aña. Kono so tawi kay an aɗa andi ɗum moƴƴani a waɗi goƴa mawɗo ne hen ene wawi sabade bonnude korka maɗa. Sharia ene haɗi ɗum no fewine kay ene haɗi ɗum haɗede noon hatta wadde. So tawi aɗa andi kay ko woni hen ko a waɗi e korka ma ne waɗi goƴa. So tawi noon a andano a fewni barme maɗa tan aɗa ƴeewa so safi lamɗam mbaɗani kuddu tan guufa kukkita ɗum ene aña. Kono so tawi kay aɗa andi ɗum so tawi a renaki ni ene waɗi goƴa no fewi koye gañegol kadi karmugol wonata sa renaki ni ne wawi bonnude korka maɗa. ɓaade kadi aɗa andi so bonni hen korka maɗa kadi kaffara ne wawi waɗɗadema hen. Walla ala mbatta ko tufam ka baba ho mbaɗa tufam walla pewna kafe maɗa tan gooɓa hen kukkita aɗa ƴeewa so weeli ay beele mo o so tawi a renaki on wawi yaade haw ɓennuya haw yettoyo goddol maɗa kala nde o yetti goddol maɗa ɓaade kay aɗa andi bonni korka maɗa kadi sa ko kaffara kadi waɗɗotoma. ɗum no ndentoɗen ɗum no fewi korɗo wiide ene ƴeewa so barme safi walla korɗo wiide ene ƴeewa so tufa mum weeli sukara ɗum ndentoɗen ɗum. gueɗel gonguel ngel koto banggue soccade sharia ene yamiri yo neɗɗo socco kono sa yamiri ko coccorgal jorgal wona coccorgal keccal ene bonna korka. holko waɗi ɗum coccorgal keccal so tawi a ƴakki ɗum ndiyam ene yalta e leggal he ay ndiyam jaltujam e leggal ɗam so tawi rende tuute maɗa naatoyi nder goddol maɗa bonnat korka maɗa. So tawi a tawi tan mbaɗɗa ɗum aɗa andi moƴƴani mbaɗɗa ɗum bonnat korka maɗa kadi so tawi a renaki ko kaffara waɗɗotoma hen. Tawi a anda noon ɗum wiyete ko tawil qarib coccorgal jorgal ƴakkata coccoroɗa ɗum sa tawi a ƴakki ko tuutade ma tan woni ko garata ɗon leggal ngal yaltinta ndiyam tuutade noon moddi ɗum bonnata korka. ɗum ene hawra tuutade maɗa tan mottude tuutade maɗa bonnata korka. ɗum noon so tawi a soccorima leggal jorgal ko tuutade maɗa tan moɗata ɗon. ko wona ɗum ko boros dentifrice boros o ɓolo so tawi omo laaɓi o ala lekki o ala produit sa soccorimomo baasi ala hen. kono so tawi tan a itti pat a waɗi hen a soccorima ene bonna korka maɗa. so tawi aɗa anduno ene bonna korka maɗa sa waɗi korka ma boni kadi kaffara waɗɗete. so tawi noon a andano ene bonna korka maɗa joɓa ñalawma o ko tawi qaribi wiyete. sabu so tawi a teskima sa waɗi hen pato a waɗi hunuko maɗa belemma ene ara e ɗemgal maɗa ene ara e hunuko maɗa ene ara e goddol maɗa ay on ɗon belemma garowo ko sukara woni hen sa renaki tan ɗum wonko jofoto. so tawi noon ko boros o ɓolo tan mbaɗɗa boros ma ɓolo o a lawƴima hawa laaɓi a waɗani hen pat o a soccorima ɗum baasi ala hen ɗum e soccorade leggal jorgal ene ɓaɗodiri. ɗum noon bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe tinnoɗen ene gatata woɗɗidde ko dituɓe muɗum ɓuuri no haalpulaar en mbiyata ni. ɗum ɗo ko ganduɗa ene wiye ene bonna ala bonnata woɗɗo ɗum ko tagui ko ene laaɓi ko harmi ko ene laaɓi ko hakkude ɗo noon ene jilɓi. ɗum noon tinnoɗen abbade eko jilɓi ko kala ko jilɓi yo neɗɗo reeno. bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe yo Allah jaɓan en korka men ka ko ɓenni ko eko fayi arde ko fof yo Allah jaɓan en enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. on jarama.
Ibrahima Saydou Kane gorko mo dik sebo golgol golle ma jodi peewi yo Allah nurdina gandal ngal pular non ne heewi wiide wonde ko aña ko miñuma haram kabaruji men demgal pulara to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Salema Wul Merzoug kañum woni ministre des affaires étrangères ministre des affaires étrangères de la coopération africaine de Mauritanie et de l'extérieur woni jagogal kalfinangal ko fati e gueɗe caggal leydi e jokkodiral leydi kalfinal kadi ko fati e gonka Mauritanaɓe wurɓe caggal leydi aseta hanki o noon o ƴetti téléphone makko o haaldi kay e nando makko mo leydi Sénégal e nando makko mo leydi Gambie wondude nando makko mo leydi Côte d'Ivoire ɓe jewtidi noon koko fati alhaali kay nawtugol hoɓɓe e oɗo saaha kala mo leydi Mauritanie woni noon tawi kadi ko hoɓɓe wonnoɓe nder leydi he tawi ko natirɓe leydi ndi ɗi ndewani lawol kadi ɓe ngala kayitaji woni ko wiyetele clandestin o yidde mabɓe noon wonno mujiba yewtere noon ko yidde ñastade kay cehilagal e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie e ɗeɗo leyɗele ɗi limtuɗen o yiiɗi haaldude téléphone noon koye nando makko hono ministre des affaires étrangères mo leydi Côte d'Ivoire biteɗo monsieur Léon Kakuwa Huaja aduwa o rewni hen noon ko jagogal kalfinangal ko fati e gueɗe caggal leydi mo Sénégal hono sokhna Yassine Fall caggal ɗum noon o ƴetti téléphone makko o yewtidi koye ministre des affaires étrangères mo leydi Gambie hono biteɗo Mamadou Tangara o sakkitiri yewtidde noon koye ministre des affaires étrangères mo leydi Mali hono Abdoulaye Diop o siftiniɓe noon o siftiniɓe noon ha joni leydi Mauritanie ne bismi kay kala neɗɗo jiɗɗo wurde leydi he walla jiɗɗo gollade nder leydi ma he kay bisimilla mum taw noon koye dow règle e dow charɗiji ɗi leydi Mauritanie yamiri ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder saison touristique gonɗen nde woni 2024 2025 saison o noon rewi lawol no fewi tourisme en hewɓe kay mbawi tigi arde kay wangade leydi ndi e ɓe gari tigi e kewal hono no holliri kay cukko waali mo région de Atrar mo région mo Adrara biteɗo Sidi Mohamed wula Soylima aseta hanki o jeetati lewru mars kono tigi on ñalawma kadi wonno ñalawma uddugol saison touristique 2024 2025 mo gonɗen ɗo koyo on ñalawma kadi laana ndiwa ka cakkitika adduka wangatoɓe kay tourisme en juurima toon to boowal laaɗe diwaje ngal attara aseta hanki o noon laana ka juurima toon eka addi taw kanko laana ka no waɗi sappo yiɗi vol woni 12e vol touristique eka addi nogas e nayyo tourisme en o totti o holliri noon e nder saison touristique hikka o kanko cukko waali o kene ɓuura ujunere temedde joyyi tourisme wawi tigui nadde nder leydi he tawi ko arɓe wangade diwana Atrar e wangade leydi ndi kala o holliri hen weltare makko mawde no fewi o holliri kadi wonde ɗum ɗon e holliri tan wonde kay hitande hikka nde to banggue tourisme e ɗum rewi lawol tourisme Europe naɓe noon kay kamɓe tourisme ne fof noon ko Europe naɓe tawi kadi kamɓe kala ɓe umiri ko toon to France kamɓe fof ɓe urri ko toon tourisme en noon ene jogui tigui e leydi ene jogui nafoore mawde no fewi e fayida mawde no fewi nder leydi ha tengti noon e diwan moɓe kewi arde yillade o saabu eɗum ƴellita to banggue faggudu mabɓe e to ƴellita to banggue faggudu mabɓe guila kay to banggue to woni hôtellerie woni hôtelaji mabɓe ma loué to banggue jeehe kadi ma marche to banggue hébergement to banggue restaurant e to banggue fina tawa kala e ɓen yewɓe gueɗe taw gueɗe ganni fina tawa ɗum kala ma waw ƴellide to banggue commerce to banggue kadi ne ƴellita to banggue pinal e to banggue ɗemgal ha tengti ɗiɗon diwanuji ɗiɓe kewi arde wangade ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen Pablo Barbara Gomez ko ambassadeur kesso cuɓaɗo kay e oɗo saaha kay o suuɓa ko ñande nayya lewru mars gonɗen ɗu yo jooɗono leydi Espagne e nder leydi Mauritanie kanko woni ambassadeur kesso mo leydi Espagne e nder leydi Mauritanie o jogui noon ko diplôme en géographie e wondude en wondude géographie wondude e tigui histoire o heeɓi on diplôme noon koto université mo Barcelone ko en hitande ujunnaje ɗiɗi noon ko nden tigui o woppi jangguingol ha laaɓi o tawtoy kay to banggue diplomatie o heeɓi noon tigui ceedantegal kewɗe no fewi e nokkuji kewɗi e poste uji kewɗi ɗi o halfinano ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbirɗen e hono Mauritanie keddoɗen ha joni hono malinaɓe tawi kadi ko wonnoɓe nder leydi Mauritanie to Nouakchott nangaɓe kay eɗo balle kala nawta ha toon to kerol leydi mumen tawi tigui koɓe galda e kayitaji woni ko wiyete clandestin woni ɓe ngala carte uji mumen séjour ɓen noon nde ɓe ƴetti tigui to kerol mabɓe nde ɓe
ɓe natti oɗon banggue kerol hakkude leydi mabɓe leydi Mauritanie teskama tigui ɓe duppi poste de contrôle tawi ko poste police contrôle gonɗo to nokku biteɗo Gugui Jamala tawateɗo e nder région mo Hoddela Garbi kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ko ɗon woni point de passage noon kala kay ummoto leydi Mauritanie fayi Mali walla ummoto leydi Mali fayi Mauritanie koye on banggue hewrewrude ko on poste tigui woni koɓe duppi police on poste tigui woni moɓe duppi ɓe jaadi kadi kamɓe ɓe nawtaɓe duppi ɓe poste o ɓe jaadi e téléphone aji commissaire téléphone aji policier ji ɓe tawno ɗon ɓe jaadi e téléphone aji men ɓe kolliri noon wonde police mo Nouakchott nanguinoɓe tettino téléphone aji mabɓe wondude ngaluji mabɓe kewɗi no fewi koɓene ɓe mbaɗi ko joftigo heftude ɗiɗon téléphone aji hono ministre des affaires étrangères mo leydi Mali ari tigui ha on nokku kay e nder région mo kokki tawi ari ko jaɓɓade e yindirde tigui e ɓen Madinaɓe wurnoɓe nde leydi Mauritanie artiraɓe toon gam yidde sembitindeɓe artirde hakkillaji mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen asata hanki o dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal tawi ko ɓe hinde gendarmerie lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou ɓe nangui ambulance tawi ko ambulance hôpital mo Nouadhibou on ambulance noon ene huɓɓi sirène mum ene waɗa bruit mum tigui tawa kadi jolni ko ɓeena witeɓe clandestin woni hoɓɓe ɓe ngala kayitaji ɓe o yinno nannude toon to Nouadhibou ardiɓe hôpital ɓe noon ɓe nani on kabaru ɓe kolliri hen mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliri kadi oɗo ka ko ka individuel woni balɗo ɗum o hay goto alamo ɓamdi ko kañum tan kanko dognannoɗo oto kanko tan ƴetti ndeɗon feere ko feere makko e oɗo saaha joni noon kanko dognannoɗo ambulance o e wondude ambulance o e hoore mum e jeetato taw ko clandestin ɓe o jolluno kamɓe kala noon e oɗo saaha joni gendarmerie wattiɓe e juuɗe police e ɓena kay juuɗe police ɓen tigui ɓen poste gendarmerie noon tawateɗo 80 kilométre natirde hakkude mum e Nouadhibou ko ɓen tigui teeɓi ambulance o caggal kay ndeɓe teski ambulance o ne ummi Nouadhibou ene ummi Nouakchott ne fayi Nouadhibou tawi kadi ene huɓɓi sirène ko on sirène noon waɗi ɓe tigui alerté saabu kay ambulance heewi ummade ko Nouadhibou ne waɗa sirène faade Nouakchott wona kay ummade Nouakchott ene faati Nouadhibou ɗum noon tawama tigui omo jolni ɓen jeetata taw ko clandestin en siftinde o noon oɗo saaha kala leydi Mauritanie koko dadiɓe mum nana darina doole mum ponno haɓade kay ko fate ɗanne ɗe ndewani lawol ɗanne suudu wondude clandestin e rewtude hoɓɓe kay wonɓe nder leydi he tawi ko hoɓɓe ɓe ngala kayitaji tawi kadi koɓe natirani damal e nder leydi he ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen aseta hanki kikiɗe Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o bismima to galle lamorgo to e délégation tawi ko délégation ministére uji jeeyaɓe ngal ɗo catala wiyetegal OMVG woni organisation de la mise en valeur du fleuve de Gambie délégation noon ko conférence ministére uji renduɓe ndeɗon fedde tawi ko ngal ɗon catala bitegal OMVG ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e bilan tawi ko bilan golle 13e édition session extraordinaire conseil des ministres catala ngala wonɓe golle mumen kay oɗo saaha kala e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗene Madina Baye ne tawe sunare mawni no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno Cheikh Mouhamadoul Bassirou Niass ɓurno lollude noon ko Mam Bass ko kanko woni khalifa del Hadji Mouhamadou Zeynabou Abdoulaye Niass o yalti aduna noon koye nder clinique Lamp Fall mo ko Kaolack Mam Bass noon ko joom gandal dartanoɗo tigui ko joom gandal tawi kadi ko darannoɗo diine o no fewi kadi e nder Madina Baye kay ha to caggal leydi kala omo andira e kala saaha kay yubbinde conférence uji makko tawi ko conférence uji islam eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen o CRTIS ko office central de répression de trafic illicite des stupéfiants ko catala koninkoɓe dadiɓe kay halfinaɓe ko fate haɓade trafic drogue e nder leydi Sénégal ɓe teeɓima 9.9 piccal 5 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɓe nangui ɗum noon ko hakkude Dakar faade nokku biteɗo Mampalago ene tawe nder fande Ziguinchor ɓe teeɓima hen kadi sagataɓe jeeyo tawi ko dartotonoɓe wadde oɗon trafic police o noon jaɓani ɓayyinde kay inde ɓe nangaɓe e national
penalty men kala sabu kay koy enquête be goni enquête o suwata o hibude ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen yana to Matam honon mbirden e gardi kabaruji men aseta hanki jeetati lewru mars ko ñalawma teddiniraɗo ñalawma mo winderde kala teddiniri rewɓe woni journée internationale des droits des femmes rewɓe Matam noon cuɓi oɗon ñalawma ɓe ɓorni kamɓe kala comci boɗeji hollidde mette mabɓe kay ko fati kay hollidde mette mabɓe ko fati en nanggugol Farba Ngom ɓe erima laamu ngu kadi nde woppita nde Farba Ngom woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ñalawma hanki o kadi ñalawma hanki o noon kañum kala e wulde kamɓe kala e wonde ɓe korka haalade ɓe koɓe mbawi yaltude e keewal wadde moɓodiral mabɓe kamɓe kala ɓe ɓorni comci boɗeji namdade kayya goppirgol Farba Ngom hollirde hen mette mabɓe e andinde Farba Ngom kadi wonde eɓena caggal Allah eɓena caggal muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗen FNBS ko fédération nationale des boulangers du Sénégal ɓe mbaɗi communiqué mabɓe hollirde tigui wonde kay kam wonde kay wonde kay kañum wonde kay communiqué baɗaɗo kay yeddude communiqué baɗaɗo walla ɓe tintinaka communiqué baɗaɗo kay ko fati kay e tikkere hofgo juuɗe mo joom boulanger ɗamini wadde kay ñande sappo e jeetati ñande sappo e jeenayyi lewru massa gonɗen ndu e nder Dakar ɓe koliri noon ɓe gandina Sénégal naaɓe kay ha tengti Dakar naaɓe yo ndeño hakkillaji men saabu ñande sappo e jeetati sappo e jeenayyi ma mburu fiya hano hannirta ni kadi ma mburu ƴakke ɓe kolliri noon kamɓe FNBS wonde kay oɗo saaha joni gona koye lewru teddugal koye lewru korka e nder lewru korka noon ɓe jiiɗa yuɓɓinde hen tikkere hofko juuɗe saabu kay ko lewru ndo mburu ɓuuri awde hatojinede ɗum noon ɓe kolliri noon wonde kay on ñalawma sappo e jeetati sappo e jeenayyi kamɓe de koɓe gollotoɓe mburu koko fiyete hano hannirta ni kono tan de ɓe kolliri golle mabɓe noon golle mabɓe kolliri noon ha joni noon ɓe kono tan de eɓe keddi ha joni noon jokkude wadde kay namdade revendication ngaji mabɓe kay ko wayno kay transparence ko fati fixation coggu locol mburu e wadde kadi ko wiyete révision du système d'homologue ko fati mburu e fade ko wiyete application de décret nde décret numéro 22 77 chiffre o guila 31 décembre nde wawata hormede FNBS woni fédération nationale des boulangers du Sénégal ha joni noon ine mbeedi junggo kay ene mbeedi junggo laamu ngu kay mbeedi men junggo ko fati e kaldigal beele kay ɓe mbawa safrude ndeɗo urde kay o ndeɗo uure nde wawa safrede kay ñamande nde ha sella ha laaɓa ɓe mbawa tigui gasnude e mayre ha laaɓa ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena gam mawninde ñalawma windere mo ñalawma windere nde kala teddiniri taw ko rewɓe woni ñalawma 8 mars rewɓe Kuccala naaɓe noon ɓe keeɓi tigui matériel taw ko matériel kewɗo no fewi tawi ko matériel d' assainissement ko ñalawma o noon ñalawma o yuɓɓinama to Kuccala no fewi e tawtorede kay hoorejo jagorɗe leydi ndi hono général de division Abdoulaye Maïga e tawtorede kadi madame Doumbia Mariam Tangara kañum woni jagogal kafinagal ko fati taarine woni ministre de l'environnement e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi mbawi tawtorede tigui o 8 mars toon to Kuccala sababu ngol ɗon gallo pottigal noon pottigal noon ko mawnina gola ko mawnina gola wonde kay ko mawnin gol andinde kay darde rewɓe mawni no fewi e wadde ɓe kadi hommage andindeɓe kadi wonde kay andindeɓe wonde ko rewɓe kañumen goni wonki société ko rewɓe kadi goni fittadu développement e économie kañum kamɓe kadi goni avenir leydi Mali e nder discours o noon mo hoore jagorɗe nde waɗi hono général Abdoulaye Maïga o holliri tigui wonde horejo leydi ndi hono général Azimi Koita hakkille mum nana no fewi e rewɓe leydi ndi e mo yiiɗi kadi gollodirde mabɓe e ɗoftodirde mabɓe e haaɓe mbawa ƴellitade hano hannirta ni hono ministre de l'environnement o rewi to rewni noon e juuɗe premier ministre o rewni hen noon matériel kewɗo taw ko matériel assainissement faade e rewɓe Kuccala naɓe lo matériel o noon ko nillodiri 50 brouette wondude 50 poubelle wondude 50 tawa ko rato e 50 jaasi wondude 50 pelle e carton ngaji ɗiɗi grésil ko ɗum tigui woni ko rokki kanko ministre de l'environnement faade e rewɓe Kuccala naɓe ha tengti noon e rewɓe tawa kadi ko heɓnoɓe yo layru e ndungu hikka ngu beele tigui ɗe mbawa ƴellitade hano hannirta ni ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓɓeri koto dowlaji dentuɗi Amérique pudorɗen to dowlaji dentuɗi Amérique dadiɓe ɓe tawa koɓe secret service halfinaɓe ko fate ndenka e kisala
hoorejo leydi dowlaji tedduɗo Afrique ɓe koliri tigui wonde ɓe pelli ɓe mbarbini sagata gorko goto sara galle lamorgo sara galle danejo ɗo woni sara maison blanche caggal kayde ɓe keeɓi habaru kay wonde neɗɗo goto ko suspect ene tawe e nder oɗon diwan ɓe pimo kartimo noon piyande kuure e condi o mayani kono mo tampi no fewi mo tawe tigui e juuɗe safroɓe ko ñande aljamma aseta noon hanki ina weta alata hande jeenayyi lewru mars ɗum waɗi tawa kadi ko tawi on sagata noon mbiɗen oɗo saaha joni mo tawe juuɗe e safroɓe ha joni ko ɗi kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Israël laamu leydi Israël e gaddugol Benyamin Netanyahu ɓe mbaɗa menacé kay so renta ko ɓamtoɓe guerre hakkude mabɓe e Gaza tawa kadi ko guerre musɗuɗo o fewi ɓurɗo musde kay koɓe mbanno ko ɗum noon ko caggal kay Gaza sala caggal kay de Hamas sali tottidde otage uji keddinoɗi ɓe kolliri noon kamɓe kala noon wadde on menace kanko Benyamin Netanyahu o holliri tigui wonde o nuli émissaire makko jaaho kay toon to Doha woni lamorgo leydi Qatar ko fati tigui e ko fati tigui e kaldigal kay beele hakkude mabɓe e Hamas beele goppitgol ɗiɗon otage uji heddiɓe e juuɗe Hamas koto leydi Ukraine paɗena to leydi Ukraine guila dowlaji tedduɗi Amérique dartini kay noddude arme et munition dartini kadi noddude équipement militaire dartini kadi kala ko fati renseignement moɓe dokkatno militaire uji leydi Ukraine ko fati e guerre guila nden noon ene wayno tigui oɗo saaha joni koninkoɓe leydi Ukraine ene febli no fewi saabu kadi ko noon kadi Russie naɓe ene ƴelliti no fewi to banggue bombardement e kala saaha to banggue kadi tettude yoga e guure bombardement ji musɗi ene jokki kay guila nden faade joni teskama tigui e kala saaha bombardement ji musɗi taw ko jaadude e wargoji kewɗi leydi Russie ene waɗa toon to leydi Ukraine koto leydi France paɗena laamu leydi France ɓe kolliri tigui wonde koɓe goni koye rendinde temedde ɗiɗi million taw ko haalisa euro wallude militaire ko ballal woni aide militaire faade leydi Ukraine ko ministre des armées mo leydi France kañum ɓayini kabaru o aleta hande o koto leydi Palestine paɗena ko leydi Pakistan paɗena nayo taw ko dariɓe hinde para militaire Pakistan naɓe kañumen tigui woni ɓe pittari men itta aleta hande jeenayyi lewru mars jeeɗiɗo woɗɓe mbawi tigui barminede hen tawi koye janggu taliba en mbaɗe mabɓe sara to banggue rewo ɓaɗi o hirnangue e leydi Pakistan waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Afghanistan koto leydi Iran udditeno kabaruji men leyɗe tati kewɗe doole e oɗo saaha joni tawi kadi ko renduɓe miijoji e peeje woni leydi Iran leydi Russie e leydi Chine ɓe kolliri noon wonde ɓe dentina doole mabɓe sembeji mabɓe e miijoji mabɓe kala koninkoɓe mabɓe ɓe potta tigui e nder maaje kaɗɗe leydi Iran ngal wadde toon tigui exercice mabɓe conjointe woni tigui wadde toon entraînement mabɓe e nder maaje kaɗɗe leydi Iran entraînement o noon waɗat tigui ko ñande 1 lewru mars gonɗen ɗum waɗat tigui koto banggue e nder maaje kaɗe to banggue worgo ɓaɗi o hirnangue leydi Iran musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide men to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimaɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr yo jaam Allah jogomi yo Allah jaɓan en korko men allahumma amin.